Baɗo gesa Maro ba thierno Alhaji Ahmed tidjane ba khalifa tedduɗo mo Madina gounas tawete ko ɗo e Gulumba tawi ko maire commune bo Sinthiane Koundara galle bari rukkuno thierno nokku o gila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati jajidi ndi ko temedere hectare fawde e nder nde hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ñande sappo e jeetati lewru mai dawol mawgol dawino e oɗo nokku ngam lewde tawi ko e yamirore thierno ardinongol dawol ko thierno Habibou Ba to Fass Gounas laɓɓina e on saha ko ina tolno e 40 hectare e nde hitande hikka ko ina tolno e nogas e ɗiɗi hectare remama hen maaro e ballal sodagiri mantinningal ina hen tawi huufiɗen ɗon golle ko thierno Aliou Badara Ba. Hande en gari tawtorede coñal ko haplaɗen mbiyata ko tan ñalɗi fof kam antuno ko ñande wotere eɗen jetta noon dendagal dental ngal fof to wonno e aduna hen saabu lewre meɗen ɗo le 18 mois de mai 2022 ɓennuɗo o tawi ɗo ko ladde ko gungu fayida kono noon nde yimɓe tini ceerno no harjini ɗo lewe e ballal ceerno Habibou mo ceerno Ahmed Tidiane Fass eyi ɓe kalani ɗum dental ngal nde tini ɗum waɗi ɗum haaju waɗi ɗum himme no feewi eɗen gandi mois de mai ɓattima ndungu no feewi saabu ko le 18 lewre nde waɗa le 27 mois de mai toɓo arwanigo fuɗɗi tobde ɗo nden noon en gandi ɓatodiri no feewi saabu ko balɗe sappo tan e kono e ballal Allah e ɗum e himme ceerno e tawno ceerno kanko woni himme makko koyo yirame ha yaaja yimɓe ɓe natta yowitade e hay caggal leydi eyyi natta jiggodirde e nder koyewu men goto fof yo reman hoore mum tan natta jiggade e bandum ɗon e nder wuuro he ha e nder leydi ndi kadi leydi ndi kadi jogo ko wawi yonde ɗum taw wona ene jiggoyo caggal leydi guura ko golle tiɗɗe wonno hakkude 27 mai o e nde toɓo ngo arata premiére nde eywa sippira kam ha daña hen kone tolno e pittandi ko ene tolno e 40 hectares ko ganduɗa ene wawi waɗede maaro ko daña hen waɗede maaro ko noon hawroyi ko 22 ha 24 hectares ɗum ɗon noon woni ko waɗa ɗo maaro tawi hankkadi ne ndiyam ɗam saltima min jokka awre nde ko ɗum addi ɗum darti kono wonno e amen ko jokkude 40 hectares o haw timma eyyi kono hankkadi taw ndiyam ɗam hankkadi ne saltima taw ndiyam ɗam hankkadi ari no moƴƴi alhamdulillah rabbil alamin fo noon kadi e ballal kadi sodagiri directeur mabɓe technique gonɗo ɗo o nde tini golle gonɗe kaɗe dari hen darde tinde nde min ballinimo ɓe gaddi machine ngaji mabɓe tracteur uji ɓe gaddi ɗo foti tracteur uji ɗiɗi balli min ɗo laboure o woni gargol ngol ha e awre nde e musidɗo meɗen kadi ɗo ɗo Gulumbu ɗo ne wiye Alaji Mamadou Lamine Diallo kañumnene won matériel agricole mo jogui ɗo kankone kadi o totti min matériel makko min ballitori yanti e matériel sodagiri o e matériel mo ceerno jogui gonɗo Madina hunde hen ari ga woni ko min jingui farango hamin mbawi dañde saabu golle tiɗɗe wonɗo ko leydi tindi gollugol muɗum ha ɗata ha wawa awade ko haare mawde ko sippiro mawgo kono noon Allah waɗi kam ɗum ɗo dañama hen eywa ɗin ñalomaji noon guila e lewre nde ha e tampere waɗetonode foof wonno tan ko ha soñe ɗum woni ñalɗi fof kam anto ko ñande wotere ɗum noon hande en jetti Allah hawrude e coñal ngal eywa coñal ngal noon kadi haɗa ballal sodagiri haɗan tan e addude matériel muɗum e wallidde min e awdi ha e herbicide kono kadi coñal ngal kadi guila nden ko addani min suusde yañude ni ko kamɓe fodande min so yonti eɓe mbawi addande min machine coñowo ɓayde nokku o ko nokku baɗowo ndiyam eɓe jogui machine coñowo e nder ndiyam maɓe gaddu on ɗum ɓeydi min suusde e softinde e fellidde wadde dingiral ngal foof maaro eyyi kono noon hikka alhamdulillah rabbil alamin ɓayde hikka ko fuɗɗode to banggue oɗo banggue tawno ko lewre wonno so Allah jaaɓi wayini en jii ko e podanno en ko fof ɓe mbaɗi ciini tawde ko noon en cuusi hankkadi so Allah jaaɓi ko fayi ko wadde dingiral ngal foof maaro kangal foof e ngal jaɓa maaro dow to e less o foof
maaro no woodi maaro dow no wawi maaro less wadde dingiral ngal fof e ngal wawi wadde maaro fodde ko noon temedere e nogas hectare kanko fof on wawi wadde maaro deke noon so Allah jaɓi ko fayi ko amin jogui pellital timmindemo kanko fof maaro so Allah jaɓi maaro ne itti ko remete e banggue céréal fof maaro ɓuuri hen ittude cikkata saabu kañum hectare muɗum ina wawi yaade ha 8 tonnes 9 tonnes ha 10 tonnes fawade e won leƴƴi maaro e won nokkuji ɗi dañi ɗum weeɓani e ndemaji keddiɗi ɗi ɗum noon kadi ko maaro yimɓe ɓuuri wuurde hande hay demɗo goɗɗum a yeeyat ɗum cooda maaro te en jii hande sac maaro yaha ujunnaje 4 mankude seeɗa hay goto anda to fayi te vraiment sinno ko dañal enen en potani enen leydi men enen Afrique no goruno en potani hande yaade eɗen jiggoyo nguura hay nokku ko aduna o kay foti arde jiggo e Afrique kala leydi e Afrique ina wawi joganade hoore mum nguura mum ha timma heddo kay goɗɗum kono kay nguura kay ɗum fotani eɗen jaaha hay nokku ɗaɓɓoyde ɗum ala kadi ko ɓuuri hamnade e yurminade e hersinade hande ɗeɗo leyɗele kaɓɓoje hono Russie e Ukraine hande ne goni e haare kono hatta kadi alay saago inne enen ummoɗen ga jehen ha toon eɗen ballinoɓe yoɓe ballu en ha hande no guuraji gummori toon gara ga ɗum ɗon noon te kadi ko fodde ardiɓe men wadde noon par ce que sowona ɗum hay goto anda kadi ko jolata so tawi hunde ala ka ɓesɗo ɓesgu ma ala ko ñaami alay saago jaaha ƴewya ɗum ko fodde ko ƴoñgol noon on ganduɗa kadi enen ɓesgu o ko enen ɗum hersini e men wona mawɓe meɗen yahoɓe en ɗaɓɓoye ɓe ko enen ɓesgu Sénégal walla ɓesgu Afrique ko ene hersini e meɗen ha jinnaɓe meɗen ko lamɓe ko jinnaɓe ɓen hande yaade enen e ballino leyɗele kaɓoje ne gondi e tampere mumen hono hatta e haare mumen fof yo ballu en kadi nanggana en junggo no guurduɗen ne hersini enen population ko enen poti hersude ɗum ɗon noon daroɗen ɗum no nattiri kono kadi yo état o daro kadi wallude en enen no ɗum iwiri eyyi mbaɗen feere ha joytode koye men ha wonta ko woɓɓe enen ballata woɓɓe soda giri darturiɓe e fannu ndema ballal mumen mantinima e golle ba guesa e nde hitande tawi foof ko gam wallude ceerno e yettade nde fandare ƴellitore donc ɗo gonɗen koye guesa ceerno Ahmed Tidjane Ba halifa Madina gounas o fiɓino anniya remde maaro hikka pour kankone nangude e politique état o mo souveraineté alimentaire o donc no on anniya yettito amen directeur général amen wiya amen yamin ƴeftu vraiment kalko foti waɗede ha anni o wawa timmude namin gari nde noon min tawi quand même ko ceerno kañum e ceerno Aline Badara mo halfini ɗo o ɓe pewni vraiment guesa ba ha laaɓi e ɗum noon caggal ɗum soda guiri kañumne waɗi hen doole mum ko adi foof ko wallidde ko fate labour o woni ndema ka ko refti hen ko laamu ngu ene rokkira awdi subventionné maaro ɗum kadi woodi kamin gaddi ɗo min mbaɗaniɓe hen engrais foliére engrais liquide o kañum ne wallita ɗo donc hande en jiiɗo machine o ne soña ko hankkadi ni maaro ko remama ɓendi ko coñal ngal heddi ɗon kadi min joguino machine ngaji ɗi laamu ngu waɗe juuɗe amen woodi ko adda ɗo kadi walliddemo kanko ndemowo eyyi ko ɗum wonno ɗo koyɗa men donc son jii aussi ko ceerno waɗi ko kañum faati tan ko yiyande mawɗo leydi ndi président de la république enen noddiri ko wiyete souveraineté alimentaire anam eɗen poti enen kalko ñamaten taw ko enen ndemata ɗum joni on jii kam ceerno kañum darima hen gouvernement mawɗo leydi ndi aussi gouvernement Sénégal ko ɗum noddi minen directeur général meɗen ko ɗum wone gollude ko ɗum waɗi no ceerno haali nde tan min coftu hen min gari min dari hen eyyi ɗum ɗo noon hande ko yaltiɗo e maaro ko rendement ji moƴƴi eyyi ko rendement ji moƴƴi ceerno Aline Badara ne haalno kam nane ko yaltiɗo ko vraiment ene min beltima hen no feewi eyyi ko heddi ko noon ko kalko waɗa
il faut waɗa caɗele seeɗa donc ɗo son jii ceerno remi ɓuri 24 hectares eyyi ɗum noon so neɗɗo waɗi kono wayni ene sohla laamu ngu walla ɗum e ko wiyete matériel agricole pour wawa remde pour wawa soñde kono oɗo machine ni kañum ko hedde ɗum ɗo jarata à peu près autour de 30 millions ɗum ɗon joguiɗo ko wayni ene anni wadde ko ɓuri ɗum so heeɓi ko wayni wawi waɗ ɗum rentabilisé duuɓi tati gueɗel ɗummel nguel ko to remaɗo hay sinno mi haali ɓe tinnima ɓe mbaɗi nettoyé terrain woni waɗi accidenté won ko gandanɗa junggo wawa waɗ ɗum ko machine ngaji wawata waɗ ɗum pour terrain o waɗe vraiment débroussaillé ha laaɓa waɗe plané kadi on jii machine o ko soñata ko ni hay sinno rendement o moƴƴi kono ene waɗi tan nokkuji gandanɗa o wawa ƴeftude maaro ko par ce que kono terrain o wayni waɗaka plané no feewi eyi mbaɗa sikki so wallama e ɗum ɗon kadi ko anni remde ko eko jogori yaltude ɗo e rendement ko omo sohla dañde unité de transformation kene rokkama maaro rane ko eyyi so heeɓi ɗum ɗo hankkadi ni ɗo ene wawi waɗede considéré comme vitrine eyyi taw gandanɗa kala ko neɗɗo ne jangguine eko fate maaro min mbi ɗum yo ar ga daara no ɓeɗo liggiri ni kadi sa yi ko waɗa ɗo ko wona vraiment ko wona moyen kewɗo laamu ngu nanni hen junggo mum no fewi waɗi subventionné semence matériel gaddaɗo ɗo aussi ko matériel baɗanoɗo vraiment ɗum ɗo subventionné laamu ngu ene felliti wadde subventionné ni hay maaro rema ko ha paari ko ɗum ɗon joni ɓe ɓeydi hen ɓe nawi kilo o de 130 à 162 francs donc ɗum foof ko ha wadde motivé remoɓe ɓe ɓeydo tinnade e demal surtout e demal maaro taade hande Allah waɗi ko ɗum guurɗen ko ɗum ñaamaten laamu ngu e société ji mum kono Sodagri ni ene daari pour wallude remoɓe ɓe hikka laamu ngu rokkiri ko ɓuri 12 000 tonnes de semence certifié awdi maaro ɗum ko ganduɗa joomum koko rokka presque par ce que ɗum subvention o ko 80% ɗum ko dokkal ene waɗi engrais malgré crise mo aduna o woni o laamu ngu tinnima ha addi engrais ɓeydi hen engrais foliére machine ngaji ɗi kam mbaɗa sikki ala kalanteɗo ko fonno arde ko foof on jii doole laamu ha yimɓe mbawi hebde machine ngaji ndemoɗi e coñoƴi eyyi il faut yimɓeɓe kadi ɓeydo wakkilade saaɓe bakkilima maɓe taw laamu ngu ne daari to mabɓe ne daari sara mabɓe pour walludeɓe ha ndema ka wawa yarude yeeso jorto ina moƴƴina e ɗe golle e darde hufɓe golle ɗe e Sodagri e ko nandi hen caggal duuso guila ndungu o fuɗɗi e o saaha wona koye gollude golle battidiɗe ɗum saabinde cuñal heedi Sodagri addi machine coñowo maaro o saaha ko on woni e gollude ɗen golle gon duuso Sodagri e ba guesa ceerno wona hunde famɗude